Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ɗiɗabre azzikru ba'da salawat, zikiriji gaɗeteɗi ɓawo juleɗe farilla. To kadi zikiriji ɗo ɗi ngodi darja ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Gamman o wi en fa iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. To ni on juli jule moɗon ɗe farilla, inne Allah dow yake moɗon on ɗon joɗi, walla bo on ɗon dari, walla bo on ɗon mbaali. Dow kala yake moɗon fu to timmini jule ɗe farilla ɗo, gaɗe zikiriji gaɗeteɗi ɓawo julde nde farilla. Ngam man a waɗanɗi aɗon joɗi, a waɗanɗi aɗon dari, aɗon yaha, a waɗanɗi a waali, a waɗanɗi dow kala yake maɗa mo gonɗa fu, wat zikiriji man ɗo ta accuɗi. To kadi kanjum man ɗo ngam solango ha zikiriji man, ngam solango ha zikiriji man ɗo taɗi acce. Wari ha kongol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata en mu'aqibatun la yakhibu qa'iluhunna. Kanji man ɗo ɗum zikiriji bi'eteɗi ɓawo jule ɗe farilla, rusɓatako bo biɗoɗi. Wigoɗi man ɗo ɗon mari hal yakeji ɗiɗi. Ha yakeji ɗiɗi man fu a wala asar, a wi'anɗi ha ɗemgal ma, ɗum ɓernde maɗa bo ɗon taskitoɗi, ɗon watane ɗi hakkilo. Ɗo wonte darja lattika ɓurduka ha wigoɗi, kanjum wonte ɗaɓɓita ɗum. A wi'aɗi be ɗemgal ma, ɓernde ma ɗon taskitiɗi. Ɗo a heɓi darja ɓurduka. Non ɗo ɗi ɓuran, non man ɗo ɓurata hango, non man ɓurata mbarjari, non man bo ɓurata nafgo ma. To darja ɗiɗaɓa foti ɓi adama o wi'aɗi, amma o latto masalan o ɗon sukli be hunde wonde, o wiɗi be ɗemgal mako, hakkilo mako ɗon ha hunde wonde, ɗo bo o wiɗi, non man fu o harmintake mbarjari maji, o harmintake mbarjari maji. To kadi ɗon ha aya ɗo, aya janguɗen fa iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ɗo, ɗon ha aya man ɗo en umrama be wadgo zikiriji ɗo ɓawo jule farillaje. To non bo zikiriji man ɗo sarɗitittake si gona aɗon joɗi ha gaɗaɗi, amma ko latti ɓuri hango kam gaɗa zikiriji ɗi ɓawo jule farilla man ɗo aɗon joɗi ha pellel maɗa. To a juli a timmini, ɓawo a silmini, a waɗaɗi a timmina, kadi nden a fuɗɗa ummago ha nokkure man. Ɗum wodi darja, ɗum wodi ɓural. Ta goɗɗo yawa o ƴummo, to ni wala larura ɓillugamo kam, ta o yawa silmingo non o hafto o dilla. Innama hani o lutta ha pellel ngel o juli man ɗo, o waɗa zikiriji gaɗeteɗi ɓawo julde farilla man ɗo, o timmina ɗi, nden kadi o fuɗɗa ummago ha nokkure man, o wadda nafilaje mako tokkotoɗe, nden kadi o ummo o dilla sani mako. To kadi non nder zikiriji man ɗo bo, nder darja maji ko ma fa'idaji maji, kanjum man ɗo ɗiɗon mari fa'idaji ɗuɗɗi jamum. To ni ɓi adamajo julɗo o wawi o lismo zikiriji gaɗeteɗi ɓawo jule farillaje ɗo, o nder fa'idaji man ɗo o hebran be majum de'ititgo nafsu mako, o hebran be majum Allah hokkiran mo, waɗanan mo ha nafsu mako, ha ɓernde mako o heɓa de'idre, o latto o de'ititɗo, o latto o poftuɗo ha nafsu mako. Nder fa'idaji man yaktago annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ngam annabijo o latake kanko man ɗo ɗon no waɗa zikiriji man. Non nder fa'idaji man ɗo kanko man ɗo ɗon faggito be wadgo zikiriji man ɗo hayruji ɗuɗɗi, o ɗon hebra be majum mbarjari lattindi ɗuɗndi. To nder fa'idaji man bo ɗi maɓɓanan mo ko usti ko ngakki ha julde mako. Ngam ɓi adama foti to o ɗon jula foti wodi ko fe'antomo,
wurtinamo ha julde maako yaharamo yaasi julde ko nandi e muɗum julde man nde latto nde timmiday nde laato nde timmiday to kadi be wadgo zikiriji ɓaawo julgo juule farillaje man ɗo kadi foti be majum mbar jaari zikiriji man ɗo latto ɗum maɓɓanamo deydey kadi ko o wurti beenumo beenoy ha nder julde maako kadi ɗum latto ɗum hebbitanamo mbar jaari ŋakkandi kaɗandi ŋakkundi ha timmugo mbar jaari julde maako man ɗo kadi kanji man ɗo ɗum kalimaji pamari amma kadi ɗi mbar jaari maji ɓuranan en dunya be ko woni ha muɗum fu ɗum wigo ɗi bo ho'atama wakkati ɗuɗɗo kadi o wi solan wadgo zikiriji ɗo be kooli maɗa masalan subhanallah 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 banni man ha timmina to ɗum ha subhiɗingo gonɗa to ha limgal gongal ɗo kam ha subhiɗingo kadi deydey ko limrete be kooli man ɗo to nder ɗon man to a waɗi zikiriji man be kooli maɗa ɗo kadi kooli maɗa man ɗo ɗi ceedante nyande dargal an man ɗo a hutiniriɗi ha wadgo zikiri ɗo a hutiniriɗi ha innugo Allah to non nder fa'idaji man ɗo to a wawi an man ɗo mbi'a zikiriji man ɗo an man ɗo aɗon joɗi ha pellel ngel julɗa man ɗo wad banniɗo man ɗo ha geɗeɗa kadi mala'ika en gaɗa salatu dow maɗa kanjum wonte ɓe do'ane mala'ika en ɓe do'ane to ni aɗon joɗi ha pellel ngel cilminɗa man ɗo aɗon waɗa zikiriji ɗo mala'ika en bo ɗon do'ane ɗon mbiya Allah yaafa wayne Allah enɗu wayne Allah hinna wayne Allah jabtubu wayne to kadi a hebran be majum ɓural ngal ɗo nden do a hebran be majum bo o ɓe a windante mbar jaari an man ɗo banto aɗon an man ɗo be majum a hebran do'a mala'ika en bo ɗum hunde tilimde ɓi adama non waɗanma do'a ma aɗon tammo jaabego do'a man e noyi to mala'ika en ɓe geddata Allah kamɓe man ɗo torante jawmirawo Allah yaafa wayne Allah hinna wayne Allah jabtubu wayne la shakka ɗum ɓural mangal kadi hani ɓi adamajo o solana o waɗa zikiriji man ɗo oɗon joɗi ha pellel ngel o juuli man ɗo Allahumma to laatake woodi ko fe'i o cukliɗo o yawan bo ɗo bo haɗatamo o ƴummo amma na en nannoɓe ha aya kan janguɗen ha fuɗɗam jonde meɗen nde a waɗan zikiri man aɗon joɗi aɗon dari aɗon waali a waɗan zikiriji man dow kala yaake maɗa fu to kadi mana man wondo woodi jawal fe'anake ma ƴummake bo tawi jotta kam nde a ummake kam a acciɗi innama waɗɗi aɗon yaha man ha timminaɗi bi isnillah a hebran be majum mbar jaari kadi o modi bo ɗo wi'ata en laata an man ɗo aɗon renta ha sheyɗan ɓure sembe renta ha waɗango sheyɗan no yiɗi ngam galiban sheyɗan to andi kugal ɗum hayru fu haɓanan hadgo ɓi adama ha kugal man ngel wara to a silminini ngel wara ngel ɗon yawne ngel ɗon jukke wan woodi ko damete ha pellel man si ummoɗa dilla to a ummake a dilli a wurtake julurde ni a tawi goɗɗo a wawan darago be maako minti 50 gewta wala ko ɓillete amma yake cilminɗa nder julurde ɗo sheyɗan bo wara kugal muɗum ta acce joɗoɗa ɗon inna Allah mala'ika en ɗon torane yaafuye ɗo man ɗo sheyɗan yiɗa ngam man tawa ɓurnal fu yimɓe to cilmini moy fu tawa hunde nde yejjitino siftora ɗum wi'a haftake siftori kaza haftake walla mehere non ni an ka o nana o de'itay o foftay sini o ummo ha babel ɗo o dilla to ɗo man ɗo ɗum jaalego sheyɗan ɓi adamajo rento ta sheyɗan jaalo ɗum innama habdu to wala larura pantunga kam luttu ha joɗiɗa man wad zikiriji man bi isnillah timminɗi nden fuɗɗa ummago ha nokkuwel man to kadi zikiriji man ɗo ɗum nder maaji man kadi nder zikiriji man aranol man ni to ɓi adama o silmini o waɗa astaghfirullah marra tati ɗo man ɗo zikiriwol aranol to o tokkina allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram ɗo bo zikiriwol ɗiɗaɓol tokkotongol to ha ɗo to goɗɗo lattake o liman o ardi yimɓe to o waɗi astaghfirullah nde tati
o waɗi allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, wakkati man o waylito kadi o hucita dow fallanke en mako. Innama na silmingo non o waylito, hani o waɗa astaghfirullah nde tati, allahumma anta salam, o timmina, nden kadi wakkati man o waylito dow fallanke en mako. To nden o wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kanjum bo o wi'a ɗum marraje tati. To nder zikiriji man o wi'a allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'diya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kadi ɗo bo nder zikiriji gaɗeteɗi ɓawo jule ɗe farilla. Kadi nder zikiriji man o wi'a la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-dina walau karihal kafirun. Ɗo bo ɗon nder zikiriji man. To kadi to o wiɗi ɗo man ɗo o tokkina deidei ko mbinoɗen ko mbi'eten subhidingo. O wi'a subhanallah marra 33, walhamdulillah marra 33, wallahu akbar marra 33, nden o wi'a timmitinorde temerre, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kadi ɗo bo hani ɓi adamajo lismito dow zikiriji ɗiɗo man ɗo. Walla bo wi'a subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, o wi'a ɗum banni man marra 33, lattoɗo man marra 99, o timmitinira be la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Walla bo wi'a subhanallahi marra 25, walhamdulillahi marra 25, wala ilaha illallah marra 25, wallahu akbar marra 25, ɗo man ɗo latto temerre. Walla bo o wi'a subhanallahi marra 10, walhamdulillahi marra 10, wallahu akbar marra 10, ɗo bo latto 30. Walla bo o wi'a subhanallahi marra 11, alhamdulillahi marra 11, allahu akbar marra 11. Kadi ɗo kam fu ɗum ɗon nder singaji garɗi. Walla bo o wi'a subhanallahi marra 33, alhamdulillahi marra 33, allahu akbar marra 33. Walla bo wi'a subhanallahi marra 33, alhamdulillahi marra 33, allahu akbar marra 33, marra 34, latto banni man ɗo marra 33 kadi latto banni man ɗo 99. To wodi ngol artunomi wiigo ha ngol artunomi wiigo bo subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, allahu akbar 34. To ɗo kam fu singaji garɗi no ɓi adamajo wadrata hunde ɗo subhidingo tasboje tasbeteɗe ɓawo julde nde farilla. Nden ɓawo ɗon o wi'a rabbi qini adhabaka yawma tab'asu ibadak. Ɗo man ɗo o wi'a ɗum, o wi'a do'are nde ɗo. Non o wi'a allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ɗo man bo ɗum do'are nde hani ɓi adama do'oro ɗum. Non kadi bo o janga ayatal kursi, allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ha o surnangol. Non o janga kadi bo qul huwa marra, falaqi marra, nasi marra. To kadi ɗo man ɗo ɗon nder zikiriji gaɗeteɗi ɓawo juule ɗe farilla. Non ha julde subaha be julde magariba ɗiɗɗe ɗon mari zikiriwol kerangol, kanjum wonte la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kanjum man bo o wi'a ɗum marra 10 ha julde fajiri be marra 10 ha julde magariba, amma ha wakkatiji goɗɗi ɗum wala. Amma ha julde subaha o wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir marra 10. Non magariba bo o wi'a ɗum marra 10. To kadi ɗo man ɗo ɗum woni nder ɗum wodi mbarjari jamum. To heɓake kam o wi'a ɗum ha subaha be ha magariba man ɗo, ha pellel ngel o joɗi man o sottay, o wi'a banni man ɗo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir marra 10 man ɗo ɗon joɗi ha pellel ngel o juli man. To kadi en nani ɓural zikiriji ɗi, kadi en nani bo barjaje ko woni ha majum.
to kadi ɓi adamajo o solana wadgo zikiriji man, o solana lismago ɗi, o heɓa ɓural ɗungal gongal ha zikiriji man, ta o rammiɗa ha maji. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. banawowa kala hitandehu to lewru ramadana walla lewru korka yalti kode radio international abuja tv don jaba wazuji walla firo alqur'ana wal senegal wazuji dina islama gila modibbe fere fere der nigeria ma yasi leydi ndihim. Kode radio international abuja tv don andina sobabe mudun sobirabe jokkodiral nga yaki waddanke on tafsiriji gamma wazuki ummatore julbe ato tawafu tokkobe kode radio international abuja derwindere nde min do andina on wiki hikkama bano wa kala hitande fu dammugal amen don mabbiti kala gidbe fu lildoyamin ko tefamin ga anduki ɗiye laabi tokkata gamma rokkukimi wazuji maɓɓe ɗi tafsiriji maɓɓe ha nder ndu'u lewru. Kode radio international abuja ɗon jaɓa wazu ko tafsir gila minti 3 ha yaki minti 30 ha ma yaki awa gotel walla sa'a go'o. Ngam nohon tefayɓe bayanu ha dow no ɓe wawata ɓe nildami e tafsiruji ko lawol ngol ɗum tokkata ngam huccuki wazuji walla ɓiro tafsir maɓɓe ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓa nde e tongorde walla lamba ka'a gonɓe nder nigeria sey ɓe mbatta honde 9 honde 9 go'o 9 tawaɓe yasi leydi nigeria sey ɓe ƴewnamin ha dow whatsapp dow nde'e tongorde hodere 2 3 4 9 honde walla mere 9 9 3 ngam non dammugal amen ɗon maɓɓiti giɗɓe hoccuki teddenga tafsirɗu wawai ɗaɓɓa ta lamba gonde kode radio international abuja laabi ɗimin cakata ha tafsiriji amin hawti nder taskaramji amin ɗimin taskata kala jamdi 9 yaki 9 ireta ɗi radio nden bo min battay tafsiriji ɗin live walla darnde goo dow hello facebook kode radio hawtande e channel youtube amin kode tv nden bo min ɓilay bidiyoji guddi gila minti gotel yaki minti 3 ha dow tiktok amin ɗum kode tv nden bo audioji ɗi tafsiriji ɗin on mbawai keɓonɗi ha dow channel telegram amin www.t.me/kode radio ɗi laabi kanji woni laabi ɗimin cakata wazuji amin bano wowa nder ɗom kaaru fu. Sobiraɓe amin tawaɓe ha leydi kamaru inanta leydi nijar mbowuɓe nildoykimi ma tawaɓe nder nigeria gure bauchi gombe e adamawa dammugal amin ɗon maɓɓiti gamma jaɓuki tafsiriji mon nden bo giɗɓe fuɗɗa rokkukimin tafsir dammugal amin ɗon maɓɓiti sey ƴewno nde tongorde walla lamba ka'a kamin dokki on mamin nani on. Allah hawta e moƴƴe taweteɗe nder lewru waroru lewru ramadana.